weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to hunare ndendori horkoƴere goreki waali jantana daw a fimbo garli a kanape bokomo saare suna bafata ko on waktu yoni ha to ñoro kame jombuko ko ɓuri mantinade kabaruuji mena kikiɗe hanki o yeeso galle lamorgo mo leydi sénégal baroɗe teddungal hanki kikiɗe duttama ɗon teddungal to leydi mauritanie jonde hanki e tawtorede hoorejo leydi ndi haɓade kala kene wiye gueɗe ceɓɓitiɗe kame konngudi bonɗi addude jaam e nder ɓerɗe julɓe kala to leydi mali koñinkoɓe diɗɗala ɓe takko ba ene wondiɓe koñinkoɓe leydi mali caggal nde ɓe mbaɗi opération mabɓe ñande goho ha jeegoma nduɗo hen lewru ɓe kolliti ɓe jooɓima kene wona capanɗe tato fittando ɗum kocca hakkude keeri leyɗele tati ɗe to leydi guine konakiri ousmana ngawla diallo holliti lawol hakkude laabe e sénégal guila hitande ujunaji ɗe sappo koko yeeba e nder ndeɗo hen hitande maɓe gumminir ha ɓuura wawde newnude ya ngara kabaruuji mena manawena toon to côte d'ivoire burkina faso niger rd congo libi kame burundi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe taweteɓe funnague hirnague rewoye worgo sahale ɓaleri jam koye ari jam ari ene immori en tokkorde nooro ɗum noon ko gorelte ganduɗa ari ko sellinde yimɓe wurtinde kala ko mayno e ɓalli yimɓe kala gorelte ko lekki ki ganduɗa ene safra kala ko faati banggue ɓernde ene dogna ƴiiƴam e nder ɗaɗi ha tenti noon on jaala ha jotti ene ronki ummade walla puƴiɗo taw jeeyi sababu ko ƴiiƴam ɓandu makko dogata gorelte ne sellina ɓernde on joguiɗo cardiaque kono ne kadi joguiɗo sukara jaaɗo ha ronki nangude taare e ko nandi hen kala sa hutorima gorelte ma yiito hoore maɗa ano jaaɗo ha wofɗi gorelte sa yiiɗi heddi ɗum beele mbawa hutorade e nder ɓandu maɗa kala ha jiiya hen jaam dokkodirta koye Amadou Gueye to marché HLM Dakar 00221 77 640 37 88 walla toon to juuɗe guuriki ɗum noon mbatta ko 77 128 23 46 kawrata koye Amadou Ngayde walla so tawi ko toon to Mauritanie mbatta ko 00222 47 85 20 96 kawrata koye Boyñas toon to Noksoda so tawi ko Côte d'Ivoire ko Hamidou Bato Abidjan 00225 01 53 115 154 musidɓe tedduɓe so tawi ko Centre Afrique ko Ibrahima Diallo 00236 75 50 75 08 so tawi ko Congo ko Mamadou Gaye woni Pointe Noire 00242 05 050 36 08 so tawi ko États-Unis ɗami to New York ko Abou So mbatta to New York mbatta ko plus 1 347 701 56 77 so tawi ko Espagne ko Ali Badara Sy woni Ali Badara Sy mbatta to Madrid mbatta ko plus 34 641 11 70 62 so tawi ko Italie ko Abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739 so tawi noon ko leydi France mbatta ko Mamadou Gaye 337 58 46 07 24 so tawi noon
ko toon to France joni ko Haruna Ngayda 337 82 33 80 55 so tawi noon ko site mabɓe internet mbatta ko www.gorelte.com mbadden dando faade gorelte. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare jeenaya colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo men Saydou Abouba no mbinonoɗen e gardede kabaruuji men to leydi Sénégal kikiɗe hanki o hoorejo leydi ndi kamɓe ɓiɓɓe Sénégal naɓe ha tente laamu ngo kam e Sénégal naɓe yonɓe kala kawriti ɗon ɗo yeeso galle laamorgo ɗo gam ruttude teddungal wonande baroɗe teddungal ɗum ko caggal alet jewtuɗo e noon nde ɓe keeɓi polgu yeeso leydi Égypte ha ganduɗa ɓe goni ko wiyete champion de Afrique kikiɗe hanki o caggal nde ɓe kuccodiri wonande ɓen yiɗɓeɓe e sehila mabɓe hoorejo leydi ndi hanki takkaniɓe médaille uji ten kadi rutti rokkiɓe teddungal manggal no fewi kala hen mbarodi heeɓi kene wona 50 millions kam ene wondi e terrain-ngaji ɗiɗi taw hen terrain ko toon to Diamniadio taw ko cité de Lyon ko wona ɗum ko goɗɗo koye Dakar ɗum ɗon kala jeeya koye weltindeɓe ɗum ne kadi woni ko wiyete prix mabɓe ko warga mabɓe sukara mabɓe tan gam koɓe beltini ɓiɓɓe leydi Sénégal kala nde tawno weltade weeɓani kadi gueɗe baɗini hen wona ñande kala dañete so tawi a dañi tan a weltoto so ɓenni kadi a ɓennida hen kikiɗe hanki o kanje baroɗe teddungal kamɓene ɓe kolliti beele mabɓe no fewi ɗum ko caggal nde ɓe tottiri mawɗo leydi ndi kañumne médaille mum payidinɗo no fewi caggal nde ɓe kolliti ɓiɓɓe Sénégal naɓe kala darima goni caggal mabɓe gam ɗoftudeɓe haaɓe mbawi addunɗiɗo hen kuɓeri ndi ganduɗa kene wona duuɓe kitale aɓe ndewi caggal mum aɓe dadda ko joni wonande Allah newnaniɓe teskama noon kamɓe kala ɓe kolliti beele mabɓe no fewi hayso tawi woni won hen mabɓe garani ko wayno Edouard Mendy kañumne koko nottoyi kolop muɗum ko ɗum jeeyi sababu hanki tawtoraka ɗum ko caggal nde mawɗo leydi Sénégal rokki goto mabɓe kala kene wona 50 millions rutti kadi rokkiɓe terrain-ngaji ha tente cité baɗɗo fayida toon to Diamniadio ko fate banggue wonande gardiɗo taw ko société gardiɗo société Sococim gardiɗo société Sococim woni Yoga Sow kañumne kam woni PDG wonande oɗon société holliti kala hen mbarodi ma rokku ɗum kene wona 30 tonnes taw ko ciment gam wallidde ɗe mbaroɗe ko fati e banggue mahango kanko mawɗo leydi Sénégal caggal discours makko o holliti omo duwono ɓen wasɓe pittali mumen e ɗeɗo henna ɓittodiri kame ƴiñodiri kala ha tenti noon ɓen weltinoɓe ha ganduɗa jalti hen aduna teskama noon kene fota wonde 250 dañi hen gañiɓe taw koye ɓittodiri no fewi ha ganduɗa kene wona yimɓe jeegomo mbasi hen pittali mumen ɓen wasɓe pittali mumen mbiya tan yo jomiraɗo yurmoɓe yaafoɓe nannaɓe aljanna kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala Aminata Mbengue kañumne yettini ɓattake mum hanki faade mawɗo leydi Sénégal gam yettinde nelala wonande gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal Abdou Diouf ene jara no fewi ene renda kadi weltare e mawɗo leydi Sénégal wonande ɗo henna baroɗe teddungal koɗe dañi polgu toon to leydi Cameroun haaɓe mbawi addu ɗum e nder leydi Sénégal mawɗo leydi Sénégal hanke discours makko o holliti wonande ñande nogas holliti e nder discours makko kanko mawɗo leydi ndi holliti ñande nogas e ɗiɗi nduɗo henna lewru ndu gonɗen ma o hollir Sénégal naɓe kala wonande oɗo henna stade olympique payo dinɗo mo ganduɗa mo hono mum ala taw e nder Afrique e hoore mum jogorɗo wonande suɗade toon to Diamniadio ma hollire wonande windere nde kala ɗum noon ene hen taw ganduɗa ko musée baɗɗo fayida no fewi taw ko inniraɗo wonande fettiyanke gana polnoɗo leydi France hitande ujunnaje ɗiɗi woni Pape Bouba Diop ko wona ɗum ko kadi woni koɗo teddiniraɗo oɗon ñalawma ko maître Abdullaahi Wade gonnoɗo mawɗo leydi Sénégal mawɗo leydi Sénégal on rokkiɓe kamɓe kala fodore ñande nogas e ɗiɗi lewru février toon to Bowal Diamniadio to Sénégal
kedden ha joni gartaten koko fate banggue Dakar ma fuɗɗo ñalawma janggo jonde wattude jonde sappo ɓiire taw ko conférence ko fade banggue grande chancelière taw ko francophonie ɗum ma fuɗɗo ñalawma janggo tonto centre international des conférences wonande Abdou Diouf tonto jaam ñaaƴo to Sénégal keddoren gartaten ko fate banggue dawrugol to Ziguinchor Ousmane Senko wonande maire kesso toɗɗaɗo yo ardo wuuro Ziguinchor ko hannde fiila lefola taw kadi fiilimo lefola ko préfet mo Ziguinchor ko wana ɗum ko toon to Wourossogui wonande Moussa Bocara Thiam kañumne jottima e lefol wonande jappere mairie mo commune mo Wourossogui kono ni kadi toon to commune mo Nabadji Siwol kama yoga e nokkuji kala toon kadi to Tiwa wona ñalawma hanki o Diop Sy kañumne jottima e jappere muɗum toon to Tiwa won ɗum ko caggal sungoji nogas e tati lewru janvier ko fate banggue mairie ji kam e départemental uji kala gartaten koye ndeɗo hen sunare hamdinde no fewi toon to leydi Gabon yande e ɓesgu Sénégal naɓe taweteɓe toon to Port-Gentil ɗum ko caggal hanki sanga tisubara wonande oɗo hen gorkajo biyetenoɗo Aliou Yereyel mo mbiyata Abdullaahi Ba mo ganduɗa wonno ko toon to Port-Gentil koye bitig mum wonno caggal nde woyi nelde kala saha suka goto yoya sodnamo ko ñaami nden nde o yeehi sodoyi bottari nde on arti tawi ko bitik o ne uddi ha tiiɗi nde on fuggi ha tampi wo nottaki bitik goɗɗo koreji mabɓe ne takkino ɗon o yeehi o haalnoyi on ari ɓe puggi bafal ngal haaɓe tampi caggal ɓe ndewoyi ko caggal to ɓe gaari ɓe tawi omo yani e nder bitik o mo fiya laaɓe dande wotki e sara wuttulu ko ɗon noon ɓe mbawi noddude PJ nde ɓen gaari jiiɗum ha gayni mbi ɓandu makko yo nawe morgue kono ɗo saaha loskoji ene hen suwata o andede jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukaɓe afrique kala ene nelda duwaw dendagal yoolinaɓe kala yooli noon ene tawe e nder diwana yooli ene tawe e nder diwana mo gamaje ɗum noon en nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala gartaten koye kippo mo leydi Sénégal suka mo ganduɗa natal mum ɓuuri yirlade e nder windere nde kala taw ko hollirde e mbadi ngarɗude no fewi no jaɓɓori wonande barode teddungal ko cukalel dewel tokosel biyetengel Aïcha Fade noon woni ko toon to États-Unis d'Amérique jeeya ko toon to cuuɗi meɗen ɓokki jawe caggal kay sifa mbadi no ñantori e no waɗiri gueɗe ɗe kala oɗo saaha yimɓe kala kolliti o woni meilleur taw ganduɗa ko supporteur ko fati e banggue barode teddungal mo ganduɗa natal mum ɓuuri yirlade e ɓoggi karalle kala ɗum noon yo wuuro ko jooti wonda e Cellal e kisal wonande mbarodi Aïssa Fade sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie garten koye boros mo coronavirus to leydi Sénégal haade men yaade toon to Mauritanie ujunere e temedde tato e capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗi neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogueɗo hen boros ko nogas e jeegomo ɗiɗo ene gandi raɓɓe ɗumen nogas e nayo anda raɓɓe ɗumen ken wona temedere capanɗe jeeɗiɗo e joyo keeɓi cellal mumen yimɓe jeegomo ene tampi koma ballite e fofando to leydi Mauritanie jagorɗo diine joɗodima e ambassadeur mo leydi Amérique kañum to leydi Mauritanie nden jonde noon gam hollirde welama makko no fewi faade jagoɗo diine mo leydi Mauritanie gam leydi Mauritanie jogade mbadi fewndi no fewi to faade banggue diine kam ene wondi e nandiral ala haala bonka ala kala caɗele ala kala kene wiye ɗum ɗo henna ko diineji certuɗi ko fate banggue addude gueɗe ceɓɓitiɗe e nder leydi ndi kala ko nden jonde noon woni joɗade ñalawma hanki o taw kadi ɗo winden jonde ko Cheikh Abdullaahi Ben Bayaha kam waɗi jonde ɗimmire nde o watti wadde nder Mauritanie gam addude jaam e nder Afrique ha tente Afrique julɓe kaldigal hakkude julɓe nde tawno ɗen gandi oɗo saaha pecce ne kewi ɓeɗo henen initoro jihadiyankoɓe en initoro pelle goɗɗe taw ganduɗa woni konguɗɗi ganduɗa ene oña ɓerɗe faade añodirde kala ɓerɗe addude tikke ɓerɗe addude gañgu foɗodirde gañgu hakkude hoddiɓe kala ɗum noon ko gueɗe eɗen gandi ɗum hewani no fewi e nder leydi Mauritanie gam jarde Mauritanie widemo wonande Mauritanie darima darde fayidinde gam oɗo saaha haɓade kala gueɗe ceɓɓitiɗe e nder leydi muɗum nden jonde noon tawtorama ɗum mawɗo leydi Sénégal
woni Cheikh al Qazwani nden jonde kankon mawde leydi Mauritanie o holliti ngam haɓade ɗen gueɗe kala alay sago wonda e pellital wasa wonde yebade haɓade kala kene wiye gueɗe ceɓɓitiɗe ha tenti noon ɓen yahoɓe ne oña diine walla ne gadda konguɗi ɗi pewani o jaari no fewi noon Cheikh Abdoul Ben Baya caggal nde ɗowi ndeɗo henna jonde fayidinde e nder leydi Mauritanie kanko ambassadeur mo Amérique kame États-Unis ɓe kolliti aɓe jaadi no fewi ɓe bellatini wonande Mauritanie ngam darde mum ko fati banggue potal e nunɗal e addude jaam e kisal e nder leydi mum kala joni keddoɗen koye leydi Mauritanie batu jagorɗe wonande yontere yawtude woni alarba jewtuɗo kono ni kadi batu jagorɗe hannde jooɗi ma en gartoy e oɗon batu so jomiraɗo hoddiri batu jagorɗe yontere yawtunde tato taw ko ardiɓe immobiliére taw koye jagorɗo ko fati banggue kodki ndiwanoma e golle mumen ɗum noon haɗani ɗon tan gam tumedeɓe ko fati banggue yoga e leyɗele ɗe hinde parcelle aji kewɗi ne jeeya hen taw kadi ganduɗa koye mbadi mbuñaari kene wona yimɓe sappo taw ko gollotoɓe toon kañumen ndiwama e golle mumen ambassadeur de union européenne jilluma ko balɗe ɗiɗi hanke hannde kala toon to jeune françois mo Nouadhibou ngam joƴƴindemo toon taw ganduɗa ko awa union européenne taw ko Nazaire moɓe inniri okba moɓe inniri okar taw ko batto mabɓe moɓe inniri okar ko fati banggue awa union européenne toon to jeune françois o yilloyima hanki toon to kaggu mo traditionnel woni kaggu mo fina tawa aw fina tawa mo jokku jilluma ko hannde yoga e tufɗe gawirɗe toon to Nouadhibou lekkalam ɓe kolliti jonde haɓade kala kene wiye maccugagu taw ko maccugagu kalifandi traditionnel kalifandi fina tawa tan wiye oɗo hen ko maccuɗo amen oɗo ko korɗo amen haɓade nden jonde haɓade ɗeɗon gueɗe waɗi hanki to Nouakchott taw koye hôtel mo Nouakchott ɗum noon nden jonde ko hakkude Niger Nigéria Mali Sénégal ene wondi e Mauritanie kala taw kadi ɗowi nden jonde bireɗo Abdoussalam Mashhoud on ɗowi nden jonde noon mande won kene wona balɗe tati ma en garto e nden jonde so en keɓoyi ko ɓuri hen labde so en keeɓi ko ɓuri hen labde ma en gartoy e nder ndeɗon jonde sen giwi to leydi Mauritanie walla keddoɗen ko to Mauritanie jafoɗon parɗen koye parɗen ko toon to Sekozim parɗen ko toon to Sitim eɗen gandi ko société Mauritanie ko fate banggue mina eɗen gandi yontere yawtunde camion goto nanganoma ne yalta joyrata ɗon camion noon ne julno kene fotto wonde ton goto taw ko kivre ne wondi kadi e jamɗe kewɗe camion wonde filuji jonɗi no fewi kene fotto wonde temedde ɗiɗi taw ko kivre ɗum woni ko yitano hen ɗum noon jeeyo oɗo saaha darima e yeeso tribunal mo trésamour ɓeydinama kaso loskoji ene jokki e oɗon sifa sen giwi to leydi Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali walla garten ko fade banggue mboros coronavirus to leydi Mauritanie jafoɗon no fewi ujunnaje ɗiɗo e temedde joyi capanɗe joyi e goho woni jaydeli Mauritanie ko liti ko ujunnaje ɗiɗo e temedde tato e capanɗe jeeɗiɗo eɗen gandi ɓe kewani windude bindol gotol ɓe bindira ni saaha ɓe mbaɗani hen ɗum jeeyi sababu saaha ne metta haalde seeɗa kono noon tawa ene jogui oɗon mborosa ko sappo e jeetato neɗɗo temedere capanɗe nayo e tato keeɓi cellal mumen woni jaydeli kolliti yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittani won hen kolliti hay goto jagorɗo wi wasani hen fittandu muɗum sen giwi to leydi Mauritanie paɗena koto leydi Mali tugganma gonduɗo lewru ha fenma alet jewtuɗo henno jeegoma wonande koninkoɓe Europe renduɓe taw koye ballal leydi France ɓe hinde takkuba ballal mabɓe ngol woni go armée leydi Mali ne tawtore ndeɗon fiyande nde ɓe mbaɗi nde ɓe inni ɗum opération go ha fenma jeegoma nduɗo hen lewru toon to keeri tati hakkude leydi Mali kame leydi Niger ne wonde leydi Burkina Faso ɓe kolliti ɓe jooɓima kene wona capanɗe tati fittandu taw ko ɓen joguitiɓe arméji nottotoɓe jihadiste en ɓe tetti toon kaɓirɗe kewɗe no fewi ɓe bonni toon nokkuji mawɗi taw ko ñiɓirɗi ɓeɗon ɗo pewnanno wonande kaɓirɗe mabɓe e wiide chef d' état majeur armée leydi France taweteɗo to Sahel e hoore mum jaam fuɗɗima urtude seeɗa e nder funnague leydi to ɗum noon ko yeeyoɓe liɗɗi jeere nde mofti ɓe kolliti hewɓe ɓe teskonaki mbatti iwde yogay nokkuji gam arde somade liɗɗi e sodde liɗɗi e wiide biteɗo Bintou Sebe
Bintu Sabe ɓe kolliti wonande jeere liɗɗi oɗo saabi teskima yimɓe heewɓe mbatti arde yeyde liɗɗi mbatti arde kadi sodde liɗɗi ɗum noon oɗo saabi teski jaam fuɗɗima artude yoga e nokku goɗɗo ɗo jaam arti ko toon to Fara Bogo eɗen gandi wuro Fara Bogo wonno toon ko pelle ɗiɗi ceertuɗe ɓeɗo hen ko jihadiste en joguitiɓe armeji ɓeɗo ko doso en wonande wañoɓe taweteɓe toon ganduɗa kalisa ko pelɓodiri musɗe gonno toon ko wona ɗum ko noon teskama ñandale jewtuɗo heno kene wona camion ngaji tati ɓe fama armeli ndi naati wuro Fara Bogo sukaɓe hewɓe ene tarti ɗin camion ngaji ne gulla wonande keeɓi liberté koye mumen keeɓi wellitare koye men ɗum ko caggal dumunaji jonɗi nde embargo wonno toon ha caggal mum koyde jaam doga toon yoɓe ɗaccu haare moni kala hooda ɗo heedi ɗo tan heedo ɗon wasa yande goɗɗo kono ɗo saaha finoɓe toon hewɓe kolliti hen dañi hen yaajede mumen mawde no feewi gartaten koye Soumaïla Boubey Mayiga gonnoɗo hoorejo jagorɗe laamu Ibrahima Boubacara Keita joom suudu makko biyeteɗo madame Mayiga Binta Yatta Saya holliti oɗo saaha yidde mum ko laamu transition nde wawata wallude joom suudu makko yalta ɗo joom galle makko iwa ɗo woni ɗo yaaha safroyo caggal teskeɗe ɗo dumba to o wona karɗo cellal no feewi yaadi makko kañumne kollitino ɗum ha tenti noon e ɓen docteur ɓe hewɓe hettuɓe on kolliti oɗo saaha woni fandare beele fabade mum tan ko yaltindemo leydi Mali o safroye banggueji goɗɗi kono noon wonande laamu transition koko ɗurni ɗin konngoli ɗum noon sifti noon wo jagguira ko fate banggue mbuñaari hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e nayyi ɗum woni ko nanguira to leydi Mali keddoren haɓade wonande bandi yagal e guyka e nder Bamako e hoore mum jeeyi sababu oto garde jegoni koro jikkoro donc jikkoro ni oto gar mo jikkoro ni wonande dadiɓe taweten mbaɗin toon jilluji mumen mawɗi no feewi ngam ƴewde ɓen wiɓe sa seeɓe mbawino jaggude ken wona 117 neɗɗo ɓen jaggaɓe hen jeegomo ko rewɓe woni hen kadi nanguiɗa koko fate banggue capanɗe jeetati jeeɗiɗi carton taw ko poɗɗe ɗe moƴƴani ɓe nangui kene fotto wonde nogas e goho moto mo ponoje tati taw kañum ko yahata ko ala hen kala ko feewi kono kadi ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe e bandiji yannoɓe e nder boutique capato goto toon to Asia 2000 haaɓe gujjani ɗum kankon capato kene fotto wonde 30 millions ko préje franc CFA ɗen gueɗe kala ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe e ɓeɗona jillu hoorejo leydi France toon to Russie caggal nde on ari toon ɓe dañi yewtidde ko fate banggue arde ɓeɗo hen mercenaire uji ɓe hinde wañere e nder leydi Mali kanko Poutine hoorejo leydi Russie o yeddani ɗum wonande société wañere mo leydi Russie ne tawe e nder Mali e hoore mum kono noon ala kala ko armé leydi ala kala ko armé walla ni gouvernement mo leydi Russie ko woni hen wañere ko société timmuɗo joguiɗo koni ko mum woni paramilitaire kala kay garɗo sifodiri e mabɓe aɓe jogui droit e fodde kala wawde gollodirde e jomumen sen wi to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry nokku biteɗo lero ine tawe nder sigiri ni to noon ko gorko goto biyeteɗo Solo Keita kam felli ɓiyum biyeteɗo Moussa Keita ɓiɗɗo noon yaranno koye duuɓi 17 jeeyi sababu kanko on Solo Jakate woni Solo Keita jafuɗon kanko Solo Keita babiraɗo liggoto koye société to Dinguiraye mo leydi Guinée o caggal nde o tuumi ɓiyi kone wujji kene fotto wonde 500 ujunere franc guinéen ko ɗon tigui o jaggi ɓiɗɗo nayi ɗum nder suuɗo yaltini fetel makko o waɗi mum kurala ha wasi fittanu oɗo saha mo tawe e juuɗe dadiɓe sigiri ni gam fadde ñawore makko fade toon to kaso to leydi Guinée keddana joni jagorɗo ko fate banggue maha jagorɗo ko fate banggue ya ngara woni Ousmane Ngawla Diallo jillu makko to laaɓe o holliti lawol laaɓe Sénégal walla ni mbiyana laaɓe Kundiar koko yebano ha laaɓi ɗum noon ko gila tan hitande ujunaje ɗiɗi sappo ha yettiɗo kene fotto wonde no gasi 3 kilométre hay goto wawa yaade hen Allah e lawol ngol bonde o holliti laamu ngo o saaha sifi ko ɓuuri yawde maɓe pewnu ɗum beele jokkodiral ɓuura wawde wonde hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi kala to Côte d'Ivoire hanki kikiɗe ko camion goto sumi ɗon ɗo Grande Bassama on camion noon joluno ko gaz uji kewɗi no fewi ɗum ko caggal nde o yani ko ɗon tigui ɗe duppiti waɗi yimɓe tato gañi ɓen kono noon ko ɓuuri hen ko kene wona magasin uji jonɗi no fewi taw ko gueɗe fina tawa ko mbiyata magasin uji jeeyannoɗi ko fate banggue artisan taw ganduɗa ko gueɗe fina tawa ɓole jeeyatno hen
ɗum woni ko sumi e nder oɗon diwana ko wona ɗum ko noon ɓen yeɓne kolliti hen oɗo saaha ko perte mawɗe no fewi nde tawno gueɗe fina tawa so tawi sumi heewi ko majjinde gueɗe kewɗe to Burkina Faso gardiɗo MPSR woni colonel Paul Dambi Ba yokkiri ɓattake hanki wonande ɗen jagorɗe gonnoɗe toɗɗonoɗe e laamu Roko Mar Christian Kaboré ɓe dokkama balɗe tati tan nde ɓe jaltata ko fate banggue résidence uji taw ko laamu kala ha laaɓa caggal nde ɓe guitta e golle mabɓe kamɓe kala 15 suɓaɓe taw suɓiɓe ko colonel Dambi Ba kamɓe goni ɗowaɓe deftere nde hinde charte taw kene fate banggue juɓɓudi tugnorgal leydi ndi ɗowoɓe ko fate banggue transition leydi ndi hanki ɓe mbaɗi batu mabɓe gam fuɗɗade golle e addude kene wona jaam e nder leydi ndi kala to Nigéria ko cummus to waɗi toon e nder navire goto taw ko navire pétrole kene wona yimɓe tato mbasi en pittali men tato kañumene paabama hen yimɓe nayo majji cuwataw yiitede taw ɗum waɗi koye nder état mo delta mo ganduɗa oɗon bateau mo on navire mo jolno kene fota wonde nogas e ɗiɗi baril kene fota wonde jafoɗon kene fota wonde 20 kene fota wonde ujunaji ɗiɗi e temedde ɗiɗi taw ko baril mo ganduɗa woni hen ko pétrole ɗum woni ko sumi e nder ɗeɗon maaje to RD Congo wi wonande tambiɗo konngol galle lamorgo woni kasongo mawe mawo holliti wonande ɓe nangi wonande gonnoɗo conseil présidentiel à la sécurité Félix Tshisekedi on noon wiyama teɓe woni François Biya ɗum ko caggal nde o tuuma yinnode addude fitinaji e leydi ndi ko fate banggue derguidde laamu mawɗo leydi ndi o saha mo wiya teeɓa to Libi kene fota wonde temedde tati plaquette ɗum woni ko nanga hen tawa hen ko drogue on cannabis noon ene waɗi hen kala plaque ne waɗa hen photoje wonande hoorejo leydi Russie ha muɓɓa ɗum noon fawama jungo ɗo saha ene tawe e juuɗe dadiɓe hollitama guila tan Khadafi iwe lefol laamu teskama wonande kene wiye drogue kam e alcool kala koko ɓeydi hewde e nder leydi Libi to Burundi Union européenne hanki ɓe guitti yowre nde ɓe jowno wonande Burundi ɗum noon ko guila hitande ujunaji ɗe 15 ɗum noon fuɗɗino koye novembre hitande ujunaji ɗe 16 ɗum ko caggal wonande sumgoji Pierre Nkurunziza gadduno toon fitinaji mawɗi no fewi ha yimɓe hewɓe maayi hen gilde noon Union européenne yo wino balle mum faade Burundi oɗo saha hanki ɓe kolliti wonande ɓe jowti caggal on natti lamade leydi ndi nattini wurde e nder aduna o kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garanden kekiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaiki jaam yo jaam Allah hiranen